Ñande aamde 9 bowte 2024. Caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kisi ngoni e mum o, ina hawre altine 6 dewo hoddere hitaande 1446 fergo. Ñalnde malaande men, kettuɗen Law Guure Fulfulde TV. Jokol, gilli goonga firtata ɗum ko mayde. Haa waɗi sahaa gooto, woodi ɗanniyanke gooto ina wiyee Geelel, arti e wuro ngo. Ko joom jawdi noon, jiɗaaɗo kadi e wuro ngo no feewi, sabu golle makko e balle makko. Giƴiiko en ina keppa ko o artata, ina ciimtana mo ngonka wuro ngo. Ko nii woni ɓe ndewi yeewtude haa ɓe ngari e nguurndam hakkunde njool e mbaalu Allah. Woodi gooto e musiɓɓe makko wii mo, "Hannde o alaa fof baawɗo resde nduu fittaandu mara ɗum so wonaa taw ko aan. So a dañii mbaalu Allah, a heɓii aljanna nguurndam ma." Giƴam, so goonga ko ɓe kaali ko fof ko goonga. Sabu so a heɓii mbaalu Allah, alaa ko keddoriɗaa. Ɗoon ɗo ɓe njeewtata ɗo tan haa mbaalu Allah felti e bolol. Ɓe mbii, "Jooni kam neɗɗo alaa nulaaɗo faade asmaan haa foti e cuurki. Ñammin gite ma, Geelel." Ko e sawtuwol Delewoon mo Wenndiŋ Mali Booli, Malaaɗo Jallo mo Luggere Pooli Boɗeeji, e Teŋelle Njaay mo Juuɗi Jeeri. Law Guure Fulfulde TV wiyen, ɓamtaare ɗemngal men lamndii ko darnde men. Dental men e golle men, yo jam ñallu saro e adunaaru ndu kala.